Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe calminama indon manama jetoje on bayrama on jewnama kono noon ina sella nde wonno neɗɗo wawa wadde hunde ha hunde nde won hunde taw gueno o welaka hande jilliɗen ko Agnam e Agnameji kono ɗo to gonɗen koye duɗal Pulaar ngal Agnam yeroyaɓe ngal ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbaɗi ɗum ha gasi inniri ɗum katante leñol mboɗo heewi wiide hadma woppude ha neɗɗo maaya innirama hunde walla mawninamu mawnimo guila omo wuuri en jetti pulagu ka dinguetor caggal ɗum hande gartuɗen ko addude namde men ɗiɗi kese holno ordinateur wiite e Pulaar jiiruɗo foof ko 400 muɗum walla holno asman wiite e Pulaar kala jiiruɗo ko 400 mum ɗum noon yaya hate ko juuɗa ɓendude ndewa caggal men eɗen jilloyo bandiraɓe fulɓe dada debbo jaam wiyete no mbaɗa e tampere inde yettode Penda Dia ko Agnam yeroyaɓe naɗe debbo Agnam yeroyaɓe e min jogui namdal so tawi a yiiti aɗa jogui 400 namdal ngal ko ni ngal sifori holno asman wiite e Pulaar asman eyyi ne gandum ko duule anda asman no wiyete laabisina Agnam yeroyaɓe en gari ɗo e Agnam goto joni o mataw paɗen ɗo koye grand place ɓeɗo mowniraɓe mbawen namdade ɓe no mbiɗen ni tan kala jiruɗe namde ɗe en jogui 400 mbuus salinama juuram a salminama ɗiɗi fulɓe e dar caméra o inde yettode Amadou Diallo ɗo jeeɗa e Agnam goto min jogui ko namdal so tawi a yiiti keeɓa 400 tawde mbiɗa jiɗɗa ko 10 000 sa yiiti ngal keeɓa 10 000 min dokkuma ɗum ala caɗele sa yiiti namdal ngal aɗa jogui ujunnaji ɗiɗi joni namdal ngal ko ni ngal sifiri holno ordinateur wiite e Pulaar ordinateur eyyi ordinateur ordinateur won alpulaar mbiya ɗum ko ƴeewirgal ferme moi a salminama juuram mi salmitimama ɓiɗo polo inde yettode mbiyeɗɗa min mbiyetemi ko Samba Ba Seydi Ba an ka ɓiɗo baba emin jogui namdal emin jiiɗi namdade so yiiti a jogui 400 eyyi namdal ngal ko holno asman wiite e Pulaar holno asman wiite e Pulaar eyyi minen de min kewno wi ɗum ko kammu aɗa selli mbaɗa tampere machallah ko mawɗum ni inde yettode de min mboɗo wiye Daoud Mamadou Daoud Mamadou Dembele Seydi Dembele ko ɗo jeeɗa e goto min jogui namdal so tawi a yiiti a jogui 400 mbuɗo eyyi namdal ngal holno wayi namdal ngal mi namdotoma ko holno ordinateur wiite e Pulaar ordinateur de vraiment mi anda a salminama juurama mi salmitima no juurima inde e yettode Farmata Basum a yeyat ɗo walla eyyi mi yeyat ko jeeyata mi yeyat keramaji jiwuji butilaji e kerem fof donc o wiyono yeyata ko kerem jiwuji e butilaji kala jiɗɗo ganduɗa ko kerem belɗo e jiwuji belɗi yo ar ɗo e nam o wawa sodde makko nde wonno ko yeyata ko no waɗi fayida kono min jogui namɗe ɗiɗi mi namdotoma so tawi a yiiti namɗe ɗiɗi ɗe foof ujunere ma mbuɗnen tawi jiɗɗa gotal 400 jeeɗa hen joni noon namdal gandal min guiton namdadema ko ordinateur holno wiite Pulaar ordinateur holno wiyete Pulaar wiyete ko ɗum ɗo ƴewrata yimɓe ƴeewa hen ko bindi ma sa waɗi bindi ma a waɗi ha bindi ma ha gasi ƴetta nanna e machine he sa nanne e machine he kalata ko yimɓe onon ko yonko nanna e machine he sa nanne e machine he machine o yaltina ko woni kala ko woni bindi he ɗum ordinateur mala kala ko kalɗa machine o yaltina
namdal ɗimmal so tawi yiiti keɓa temen nayyi holno asmane wiyete pulaar wala ɗon de kam ferme moi mbiri mon ni tan ha joni gonen koye Agnam Siwol caggal no gummiɗen to bandira debbo joom keremo en jokkat golle en ji machallah o ya ƴettanam ɗo min ɗeɗo leeje banni keno ɓi ɗum ko Dakar mi meeɗa andude Agnam no waɗi hon ɗeɗo leeje min gay ndeke mboɗo wiya kahitnaɓe kala cohluɗo leecce jarani ken yaha Dakar jarani ken yaha Tambacounda so tawi tan yiiɗi sodde leecce Sénégal yo taccu maayo ngoɗo silla ara ɗo e Agnam Siwol sodde leecce machallah leecce ɗe nani ne jooɗi cinka ɗum ko darogal mi timto hen salamu aleykum. Waaleykum salam. No mbaɗa e tampere aɗa selli ko mawɗum ni barakallah ko an woni joom place o ko an sinkata ɗeɗo leecce machallah inde yettode min mbiyetemo Chérif ɗo yette Diaw ɗo jeeɗa e Agnam wiyama Agnam ɗo Agnam Thioday Agnam Thioday jeeɗa atelier mon ɗo Agnam Siwol ɗo machallah leecce ɗe mbaɗi fayida joni noon ko leeso yaltirta kalnami bandiraɓe leecce mo catégorie ji tan modelaji mo jaroje 300 000 mo jaroje 400 000 so tawi ko an kam woni armoire mo jaroje 750 800 000 ko nan ɗo taw kadi ko leɗɗe moƴƴe ko neɗɗo yomo yiiɗi fof nan ɗo donc bandiraɓe musidɓe ala jiɗɗo e moɗon leecce nanɗo e Agnam Siwol o wi on jii leecce ɗe machallah yaya ƴettanɓe leecce ɗe ɓe ƴeewa leecce ko leecce pattam lami goni ɗo e nam tawi ko ɗo ko Fouta pewnete ko Fouta ɗe jaltata machallah ɗum noon ɗo e Agnam Siwol kono kadi ko Agnam Thioday naji yaya ƴettanamo min jogui ko namde ɗiɗi sa yiiti ɗiɗɗe keeɓa ujunere sa yiiti goto keeɓa temen nayyi namdal gandal ngal ko holno asmane wiyete Asmane mi sikkude gandam weeyo namdal ɗimal ngal ko holno ordinateur wiyete pulaar ordinateur inchallah mi anda eyyi ko noon tigui ɗum hoto haw bandiraɓe ɓiɓe fulɓe ɓe nde wonno eɗen gandi ko heewi eɗen kutoro ɗemɗe tubankoje cikkaten ko ala e pulaar kono ha joni ko gam yidde hollu tan pulagu ngu ɗum ɗon woodi e inde pulaar kala jiɗɗo ganduɗa yiide Jaabawuuji ɗi yo yeeɓo en dege pullam arkoten jeyi baabo dege pullam arkoten jeyi baabo